Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto bela. Jamma bela wona lacciri sañu sah njela. Jamma bela ɓe mbi ko kolle ñañoji jiwnira. Ɗum noon en ngarti jokkude ɗo daarol ndikiri jommolo, walla kadi mbiyen jokkidde daarol ndikiri jommolo. Tawi jooni noon ngarten ɗo koye koorol Hammadi. E nder ɗee ɗo dille, Keɗa e Sadio nani ndikiri Ceenel Buuɗi, ɓe ngari salminde mo. Nden ɓe teeldi e makko ngam ittondirde kumpa. Ɓe kumpiti mo kala ko waɗi e ko wannoo e wuro maɓɓe he gila ñande o yaltingo. Ɓe kaalani mo gila e maayɓe haa e jibinaaɓe caggal makko, gila e alɗuɓe haa e ɓe baasal heɓti, gila e naatɓe dewle haa e seeraaɓe, e denndaangal luure mawɗe janɗe hakkunde hoddiiɓe. Ɓe kaalani mo goonga muusɗo gonɗo hannde e galle maɓɓe o, no ɓe mbayi tampude e waasde, e no Samba e miñiraaɓe mum njogori galle o, e no ɓe perdi mo, ɓe ɗaɓɓoyi ko ɓe ndañi caggal nde joote kolndam tampini ɓe, e no ɓe tinniri to ɓe ngoni jooni to. Golle fof ɓe keɓi, eɓe ngolla, eɓe ngayna sarde, eɓe ndemno, kono haa jooni ngeɗu wallaani ɓe. E duuɓi gadani ɗi, Samba ina rumtanno rema. So soñi o ɗanno haa ɓooyi o natti arde, te o neldata sabu o ronki renndinde huunde e junngo makko. Nden o ɓooyi e ladde, koreeji debbo o kaaɓi ɗum, ɗaɓɓiri ɗum ceergal. O hokki on daande mum. Yimɓe fof ina cuni heen no feewi, nde tawnoo eɓe njiɗɗotiri no feewi. Kadi ko debbo o reenno galle o, toppiti nayeejo. O wi jooni ko Sira miña rutti ruttinta ɗon e galle he. Kono no nganndirɗaa ni, Sira wonaa keƴƴo e dewgal, nde wonnoo gorko mum wonaa jogiiɗo. O seeraani e etaade nawde neene makko to galle maɓɓe to ɓe ngonda, kono on jaɓaani. Kono so goonga, ɓiɓɓe bappaañi mon e rewɓe mumen no potiri, ina tiinni e neene mon. Defɗe fof ittanan mo hiraande bottaari, ɓe ƴooga loonde makko, ɓe nguppana mo. Kono ɗum fof e waade noon, so goonga omo suunii no feewi sanne. Sabu jooni o mawni, kadi jawdi gasi, ɓesngu makko fof sariima e ladde. O ronki e mon cuurɗo mo, cuuɗi galle mon ɗi fof njani. Kadi o nani a maayi. Aɗa anndi ɗe pelmanɗe sunu muusɗe keƴata e ɓernde nayeejo. No sunu ngo foti mawnude e makko, sahaa fof o jooɗoto balɗe, o ñaambata. Ombo woya tan goram. Woni hunuko makko tan ko wiyde, "Haa ni no mi jibinaano, haa ni no mi suddiima leppi leydi ko adii hannde." No sunu ngo ina mawni e makko haa o ñawori. Bappaaño ma Paate e suhaaɓe galle ɓe ina tiinni sanne. Ñande min ɗannotoo nde, min tawi mbo kanko e suhaaɓe galle ɓe eɓe peewna suudu neene ma ndu. Hammadi heɗi haali wakuruuji taƴooji tek-tek njoofi. O wi, "Allah wari o Samba, o haanga, woppa galle tan bona haa bona. So ronki dañde ladde yo hoɗo rema, o reena galle makko." Sadio wi mo, "Woto toon Samba e meere, sibu ko aan woni afo e galle mon, ko aan fotnoo jooɗaade, ndeena galle mon, cuura neene ma, ndiwna miñiraakon ma. Kono a waɗaani. Te aduna fof ina anndi ko aan bonni jawdi mon haa boni, cooriɗaa leydi, aɗa yima, aɗa ama. A nelata, a neldata." So tawi ko Samba, yimɓe fof ina nganndi ko gorko jiɗɗo dañal hay so ngeɗu wallaani mo. Ko ɗum waɗi yimɓe men fof ina kormii mo, ina njiɗi mo. Ko noon kadi miñiraaɓe ma fof, Demmba e Yero e Paate. Kono aan Hammadi, to ngonɗaa? Anndu dey, so goo boni, limoore aayo, te ko aan woni goo e galle mon. So goonga, a waɗaani ko moƴƴi fes. Aɗa wuuri, aɗa selli, kadi a mawni. Walla wonɓe ngoppuɗaa caggal ma, aɗa e sago ma, ngoppaa galle tan, njaha aɗa fija, a miijotaako. Hammadi wi, "Allah ina anndi mi alaano e sago hooram. Ko hoddiri ine sogga mi, miɗa yaha, mi anndaa ɗo faari mi. Subaka fof ina holla mi nguleeki e kaaɗeeki nguurndam. Konngol jaltungol e hunuko am fof wonta mbaroodi ɗeɓa ñaamde mi. Nde ɓoccittoomi heen ko ma nguurndam am fof waylo, haa mi wonta neɗɗo goɗɗo. Ɗum waɗi weltaare ronki yiirude laawol mum feewde e ɓerndam. Kala nde weltaare yuurnii ɓerndam, tawata teemedere sunu nana ndarii e e damal ngam ñaamde heeñaram. O fillini ɓe gila ñande o yalti wuro maɓɓe ngo haa ɗo ɓe njooɗi ɗo. O haalani ɓe jowɗeele toɓɓe makko ɗe no poti heewde. Nden ɓe ngittotiri kumpa, ɓe ɗaɓɓi e makko yo hoot, tawde Joomiraaɗo hokki mo jawdi e ganndal, yo nawru o dartinoya galle maɓɓe, o renndina ɓesngu makko, o suura neene makko, sibu saraani ɓesngu ngu so wonaa baasal. Kadi so yehi ma wallu wuro ngo no selliniri diine mum, sabu hay seernaaɓe arannooɓe ɗum luumde e seedde e dabbunde fof natti yarde. Jooni hay so neɗɗo maayi ɗoon e wuro he, ko maɓɓe njaha gure goɗɗe ɗaɓɓoyde e juuloyoowo. Hay dewle maɓɓe kumoyte ko gure goɗɗe. Hammadi wi, "Eskey aduna, a heewi wutteeji. No ɓe seernaaɓe ponno heewde e ngo wuro fof njehi haa laaɓi. Allah en anndi so wonaano jooɗam ina sari e gure he, mi suwaano ndi renndinde. Hannde mi waaltataano ɗo hay jamma gooto, mi hooranno tan. Kono ñande ngasnumi askande yimɓe ɓe jawɗeele mumen, ndenndinmi heen jowɗam fof, mi hootat." O haalani Ceerno Alfa heen waktuuji mettuɗi ɗi o nani e galle maɓɓe o. Ombo haala yeeso makko ngo ina iirɗi, gite makko ina ƴooki gonɗi, sunu e mette ina ɗeɗɗa konngol makko. O holliri ɓe wonde o felliti hootde wuro maɓɓe, sabu o nani neene makko ko ñawɗo, ina tampi. Kadi hay gooto e sukaaɓe ɓe alaa e galle he, ɓe fof ko ɗanniiɓe. Alfa en cuni e sunu makko. Ɓe cemmbini mo e hootde ko ɓuri yaawde ngam o reenoya nayeejo makko. Kono hojom tawi asakkeeje ndenti, ɓe pecci. Hammadi heɓi geɗal mum, ummi e keblungal hootde. Nden yimɓe ɓe nani Ceerno Hammadi Giɗo Allah ko kooroowo e ɗe balɗe, sibu o nani neene mum sellaani. Ɓe mawnini neydi e neɗɗaagu makko. Ɓe njooɗa nde ɗiggere e ɗoftaare e anndude hakke jinnaaɗo. Gooto fof joortani hoore mum jibinde hono o ɓiɗɗo ɗigguɗo, moƴƴo. Mbo e keblungal o tinaani haa miñiraakon makko ɗiɗon, Yero e Paati, ngari e makko. Kala batte tampere nguurndam ina feeñi e makkon, joote kondam. Hay paɗe kon ngalaa. Nden o yii kon, ɓernde makko ɓeydi heccidde e yurmaade kon. O ɓeydi heñoraade hootde. Kala ko heɓno e asakeeje, gila e nayi haa e beyi e baali fof ndenndina ɗoon, miñiraaɓe makko ina ngayna. O soodi bamɗi, o hasi soggooɓe. Nden o ɓenndi e keblungal, Ceerno Alfa noddi mo, ina waggina mo so yehi, yo tinno e hoore makko. Ombo haala haa ɓooyi, Hammadi heɓɓiti wi, "So goonga, mbiɗo huli no feewi, sibu aan ɓuri anndude donngal njogormi rondaade so mi hooti ngal no foti teddude. Te miin, mi wonaa gowɗo jogaade feekuuji hooram, saka jogaade feekuuji goɗɗo, alaa ko haali rondaade galle. Alaa fof ko nganndumi so wonaa fiyde gaaci e yimde amde. Mi sattaani jaŋde, mi ronaani laamu, mi tawaani ngalu. Min njoginoo ko baali, ɗiin ne ko miin gasniri ɗi junngam, no nganndirɗaa ni. Jooni mi janngii, Joomiraaɗo hokki kam jawdi no njiiruɗaa ni. Kono alaa fof ko nganndumi e feekuuji galle. Te so mi yehii, ko miin defotoo galle o, nder mum e boowal mum, nguura mum e jiiduuji mum, gila e gawri haa e lamɗam, gila e faɗo haa e cuuɗaari. Hay so mbeewa waali ladde walla cukalel dugda e nder wuro he fof, ko e dow hooram faati. Ko ɗum waɗi ngoƴa ɗiɗo feekuuji ina mawni yam no feewi. Ko goonga, mbiɗa suni e wakaruuji ɗi nanmi ɗi, kono mi suuɗataama kulol e ngoƴa ɓuri tampinde mi ndeeɗo balɗe." Alfa wi, "Woto hul, no Joomiraaɗo hokkir ma jawdi e ganndal ni, ma o hokkir noon ɓernde hakkille, ko aɗa jogoroo galle. Kono mbiɗa yiɗi wagginde mo ɗo geɗel gootel, mbattanaa ngel hakkille. Anndu so a hettini ndi ɗo jawdi e jam, so a ɓuraani tiinnaade, a anndataa yimɓe he jiɗirɗo mo sabu Allah e sabu jawdi. Ñande ɓe naati galle ma, ɓe njii ndi jawdi, ko ñande heen ɓe puɗɗotoo duñde ma e ƴame diwɓe e pooɗotire bonnooje innde e jawdi, ɓe ngalaa ko njibinta. So aɗa yiɗi reende enɗam ma, kisa e luure e ɓinngu baapaagu, resbi bappaaño ma, neha ɗum needi ma. Ɗo Ɗoon ɗo ɓiɓɓe bappaño ma ene njii banum en debbo ene suuri e nder suudu, ma anndu ɓe ngañataama, ɓe ɗeŋotaa on. Ɓe fof ɓe ndartoo ko caggal ma, ko jam tan ɓe njiɗantuma. Haa arti noon, so a footiiɓe, gooto heen fof a hokki ɗum e ma geɗal mum. So tawii ko galle o, so a yehii, waɗ feere ngartiraa Sammba ko ɓuri yaawde, kettinaa mo e fiikuuji galle, sabu ko gorko baawɗo, baawanɗo galle. Tesko ko heewi e yimɓe, ko kañumen mbonnirta galleeji mumen juuɗe mumen tawa tinaani, sibu ɓe ngoɗɗinat ɓadiiɗo, ɓe ɓadina goɗɗuɗo, ɓe kaɗa joom hakke, ɓe ndokka mo haandaani. Ko ɗeeɗo peeje bonɗe e kunuɗe saaskinooɓe pinndinta ngañgu e nder ɓerɗe yimɓe haa mbonna enɗameeje. Ñande Ceerno Hammadi wallondiri dawol, o wayni mawɓe wuro ngo. Ɓe manti mo sibu fittaandu diina ndi o wurtini e ɓerɗe yimɓe wuro ngo. Ɓe mbii mo, so Allah luɓri en pittaali men haa kawle mbeeti, ngara mballa min askude jawɗeele amen. Ceerno Hammadi jaɓi, fodani ɓe garal. Weeti subaka, Ceerno Hammadi giɗo Allah fini, dadi haa tiiɗi, foti kini hene paɗe mum ngam rewde dimle. Suleymaani Buulo ina jogii ndimaagu caasaaru, hono maggu e moƴƴude e mawnude weeɓaani e pucci. Ingu ilba Allah e maggu harde. O marngili ngu ngadaaji tati o ɗowi. Ingu giwlo, ingu ƴiiro, ingu ƴeero, ingu hija. Wuro fof ina renndi ɗo gootel ngam waynotirde Hammadi. Yimɓe fof ndari ina ndaara Sileymaani ina sippira e maggu haa o yetti. Hammadi ndaari puccu ngu haa ɓooyi, o wii, "Iskey kullal maham joolol, haara bonna ɓoggi, heyɗa bonna innde joomum." Suleymaani Buulo wii mo, "Ndaa nguuɗo ndimaagu, poftoroɗaa jolle. So ngu haari, o bonna ɓoggi ma, so ngu heyɗi, o bonna innde ma." Yimɓe fof njali. Hammadi welti haa sikki woni koye koyɗol. O duusa, o dawi, o reftoyi waasiraage ngam ƴeewoyde dokke makko o woppunoo toon. O tawi Gelaajo resiino billo gila balɗe Hammadi dogi ɗoon e wuro he, haa ɓe ndañdi ɓiɓɓe, afo ɓe nginniri ɗum Ndikiri Joom Mooɗo. O woni ɗoon balɗe ngam yiide ɓe e fooftinde mbaɗɗanteeje makko. E nder ɗum, o hawri ɗoon e wammbaaɓe yontaaɓe waawɓe hoɗde ina ngari ñaagaade ɓii Gelaajo. Ɓe mbaɗi hiirde, eɓe koɗa, tufnde fof ɓe njoli, cikkataa ko ndeen ɓuri welde. Hammadi ina heɗii kolli ɗi ina koɗa, ngo miijo. Ɗi ciftinii mo kala ko ɓennunoo e ñalɗi cukaagu makko e baylugol baɗngol e nguurndam makko. Itti mbo e naalankaagu, faatiri mbo e ceernaagu, haa darnoyi mbo e salndu juulirde. Ndeen kolli ɗi mbeli tigi rigi, Gelaajo Demmba wuuri e Hammadi, o wii, "Ndikiri, aan de aɗa deƴƴi tan." O wii, "Giƴam." O woni e yiilde hoore. Yimɓe ne ɗaɓɓi yo wood ko haali, o weltina ɓe. O yiɗi hollude ɓe woppi naalankaagu, jooni ko ceerno, woto ɓe ndillin ɓernde makko. O wii, "E kaalirooji ceɓe peɗeeli, maandinooji ɗemngal aljanna, dillinooji ɓerɗe e miijooji, mbelna ɓerɗe, ngoɗɗina sunnuuji, hol mbo ñuuñanto? Mbele ko Ndikkiri Joom Moolo, tunngooyol bawɗi jolɓe, tirɗo kolli wakki buubaaji, jaɓɓotooɓe kawri e duusooɓe, yontaaɓe ina mbelna ñalɗi, jiɗɗo lollude ɓura naange, jooɗii e dow hiwre, jooɗii e dow hirke bewre, welliti labangal cukaaku, ñaaƴiri njogitaari koomti, riiwi meerere e nder weeyo haa hoddiro wayli ngonka. Ndikkiri hulti yimɓe, dogi mooli kulle ladde, seklini lella e njabaare, werti leydi, suddi asamaan, ɓirɗo koobi daaƴani edi leɗɗe. Werti leydi, suddi asamaan, ɓirɗo koobi daaƴani edi ladde, ñallinooji hakkunde tule e ceene, pedani nduuyi ñaaki e buuluuli, jokki diine ruuɗi duniyaaru, janngi gannde ɗiggini ñaawooje, gujjo darɗe mbo faalaa ko jowdi, hunconaaɗo ndeesu e mbewguuji, mbo koode ndokkata wakuruuji. Holko njiɗɗon jaŋtaade? Hoddu woto tampin hoore ma, woto enndu, mi denkotaako, yon njiiɓurnaaɗo binndi, ɗaccee kam ɓerndam deeƴa. Hammadi woni ɗoon balɗe, o renndini jawdi makko o woppuno ɗoon gila ko naalanke. O watti e jawdi makko, o ɓenni, o ari haa o ɓadii e gure maɓɓe. O wi yo seto e jawdi ndi, poftuɗon balɗe ɗiɗi, ɓe ngabboo mo. O waɗɗi ndimaagu makko, o adii ɓe wuro. Ko yaaretenoo balɗe ɗiɗi, ngu waɗi ɗum ñalawma gooto. O yetti wuro maɓɓe, tawi jammaagu ngu jenngi, jewni tataɓi mum ɗiɗi ɓenni. Wuro fof ene jebbilini ɗoyli, haa heddi neene makko ene hinkiƴini, ene duusa jammaagu, ene gunndotira e koode. Miijo mum ene taƴa jeerenndeeje, ene lummba maaje ɗe ngalaa pawle. Bempeƴƴe suno ene piira mo banngeeji fof, sabu ɓesngu makko cariingu e ladde ngu. Ɗo jooɗii e cuurel makko ɗo, omo miijo, haa o nani holsere puccu ina naata galle o. Nden Hammadi naati, tawi galle fof yirbi, heddaaki so wonaa cuurel gootel. O humi puccu makko, o arti, o darii hakkunde galle he. O yii debbo yalti e cuurel he, wi mo, "Jam hiiri, banndiraaɗo. Aan koy a arii nde jenngi. To giɗo Allah ummori?" Hammadi heɓtini daande makko, wi, "Hayyo, neenam banɗam." Tan maɓɓi e makko woyi. On sikki ko Samba, wi, "Hayyo, Sambam, wuro weli ladde jaaraama." Nden Hammadi ɗifti e woondu mum, wi, "Neene, aan dey ka payruɗo, ko miin Hammadi." O wi, "Ko Hammadam woni ɗo, aɗa wuuri?" O ɗeɓaani gooŋɗinde hoore makko, sabu wiinoo mo o maayi. Heddi ombo wi ɗum, "Ko Hammadam, aɗa wuuri? Mi yetti joomam tawde a tawti kam mbiɗo wuuri. So mi maayi ma jiime am cuuraami, mi waasa jiiɓde." O jooɗii tan, ombo haalta mette makko, no galle o fusiri ni, haa ɓesngu makko sari e ladde. O wi, "Hammadi, gila nde mbelsiniɗaa baali haa jawdi men boni, njaaɗa, baasal naati galle. Miñiraaɓe ma ndonki no njooɗiri, sari e ladde. Heddii mbiɗo ɗo leetto, jeyli nguurndam ina cuma ɓerndam. So wonaano ɓiɓɓe bappaaño mon ɓe, hay ngel ɗo cuurel a tawataano ɗo. Kono mi yetti Allah tawde a tawti mbiɗo foofa. Ina waawi Allah rutta nguurndam e ɓerndam fiɓtinoonde. So a fooftiima, peewna suudu ɗo ngonɗaa. Bappaaño ma Paate ene jogii ɓiɗɗo debbo jontuɗo reseede. Ƴeewen so omo jaɓa hokkude ma. So ndunngu toɓii, ndema ngesa ma." Nder jammaagu he, o haalani Hammadi kala ko woni wuro he. Weeti subaka, wuro fof tini Hammadi arti. Ɓe ngari salminde mo, ɓe ene pela mo no woppiri galle o ni, ɓe ene njetta Allah e ko arti ko. Caggal nde yimɓe ɓe nduunci, bappaaño makko Paate noddi mo, wi, "Jooni arti, tawɗaa ko Kummbam ina ƴame. Ƴamooɓe nan ɗo ɓafa jamma e ñalawma, te yimɓe galle ɓe fof won mo nguuri ni e ƴamooɓe ɓe. Kono tawde a arti, mi hayri hokkude hay gooto e maɓɓe. Ko aan ndesnanmi mo. Miin mami nafe aan e joom suudu ma fof. Njooɗɗaa e galle he, ngoppaa ɗanle ma ɗe ngalaa ko njibinta. Kala ko yowti e dewgal he, mami waɗ haa timma." Yummum Hammadi welti heen sanne, yaltinoyi e koorani mum, totti Hammadi yo yeyɗe ɓenninira dewgal mum. O wi, "Hammadam, so weerii mi dawana to kaaw ma Samba, mi ɗaɓɓoya gawri ko njowtinirɗaa yannge nge." Hammadi noddi mo nder suudu, haalani mo njeñcudi ɗanngal mum e no janngiri haa ɓaari, kadi Allah uddiri ɗum, heɓi jawdi haa heewi. O holli mbo mbataaji kaŋŋe kaalis o addi ɗi. O heɓɓiri, o wi, "Yero e Paate ina ngarda e sefre nayi timmunde, ina ngondi e dimle gawri, ina mbaawi ñamminde wuro ngo fof fodde hitaande timmunde ndi gasaani. Maɓe njetto ɗo e janngo." Ɗo tan yummum Hammadi selli, yejjiti metti mum fof. Nden hiiri, bappaaño makko Paate noddi mawɓe wuro ngo. Nden ɓe ngari, Paate wi, "Ko jamma noddirmi on. Ko ngam hollirde on tawde Allah artiri Hammadi Sule e jam, hawri e Kummbam ina yonti naatde hoɗande, mi felliti resondirde ɓe. Ko goonga, won banndiraaɓe ngari ɗaɓɓude junngo ɓiyam, te mi yawaani ɓe, sabu mi dañataa ko ɓuri gooto e maɓɓe. Kono tawde Hammadi Sule arti, ina foti waɗde galle, ko kanko ndokkanmi o resa, o jooɗo, o reena galle makko. Miin mami naf mo, kanko e joom suudu makko, haa ɗo Allah haanni fof." Mawɓe wuro fof mbelti heen, njetti mo e tinnaare makko e enɗam makko. Ɓe naamndi Hammadi feere mum e ko Paate haali ko. Hammadi wi, "Mboɗo jogii haala seeɗa." O salmini jooɗiiɓe ɓe, o yetti bappaajo makko Paate dokkuɗo mo ɓiyum, felliti kadi jogaade mo, kanko e joom suudu makko fof, te ɗaminaaki heen so wonaa reende enɗam mum tan. O wi, "So tawii ko ɗanngal am ngal, so goonga, ngal ɓooyaama haa ko yani e galle amen ko fof yani. Kono so on nganndi ko njahannoomi e ko ngaddumi, on pelataa kam. Gila njaltumi wuro ngo, ko mi janngoynooɗo haa Allah walli mi keɓmi ganndal. E nder ɗum, Allah udditi mi keɓmi jawdi. Jooni mbiɗani ngartumi ko jooɗaade mi reena galle baabam. So tawii ko jogaade mi, miin e joom suudam, on njaaraama, mbiɗa waawi jogaade joom suudam." Mawɓe njetti Allah, mbelti e ko haali ko. Ɓe mbi, "So tawii a janngii, a dañii jawdi, ɗum ko nafoore men enen fof. Jooni kam, kosam men rufi e kodde men. So addii jawdi e ganndal, en njetti Allah." Paate heɓɓiti konngol, wi, "Ɓinngel am, yaafo mi, mi tooñiima e dow majjere, sibu cikkannoomi ko alaa ko ngadduɗaa. Ko ɗum duñi mi e heñoraade resnude ma oo ɗoo ɓiɗɗo cuuroɗaa. So mi annduɗo aɗa addi jawdi, mi woppanno cuɓanoɗaa hoore ma debbo mo njiɗɗaa, mi ƴamano e ma. Kono haa jooni, ooñi so ko kono rufaani. Yaa ɗaɓɓa kala debbo mo njiɗɗaa e leydi he, ko on min njiɗi, mi yaha mi ƴamano e ma." Hammadi wi, "Miin, alaa fof debbo mo njiɗmi e leydi he so wonaa oo ɗoo Kummba." Paate salii hokkude mo, wuro wiyeede resniri mbo ɓiyum ko ngam o addi jawdi. Mawɓe wuro njani e Paate, mbawni ɗum. Dewgal huma. Weeti janngo mum, jawdi Hammadi naati wuro. Ɓe pini, ɓe ndawri yannge, o dammbiti, o diidi galle. Kuɓeeje maha. O nelani miñiraaɓe makko ɗanninooɓe ngarti. Hammadi wonti ceerno wuro, ina juulna, ina janngina, ina huma dewle, ina taƴa ñaawooje. O ɓesni haa heewi, jawdi makko ina ɓeydoo wilde. Kala nde kawle mbeeti, o yaha Ceenel Buuɗi, o mooɓa asakeeje o arta. Hitaande fof, o yaha yilloyaade Ceerno Suleymaani Jaaje to Lugge Caafaali, haa nokku o hoɗa, wonti wuro mawngo. E nder duuɓi seeɗa, tawi ngo dirni. Ɓe mahi juulirde mawnde. Ñande nde udditee nde, hawri Hammadi ina ari yillaade ceerno mum. Kanko woni arwannde ŋabbuɗo e dow mayre, noddini nde juula laabi ɗiɗi. Ceerno Suleymaani Jaaje wayni aduna, hoori joomum. Ɓe ngaddoyi Ceerno Alfaa to Beeli Cayɗe, ɓe mbaɗi mo almaami. Ɓe mbayli innde Lugge Caafaali nde, ɓe mbatti Lugge Suleymaani. Hammadi yiɗi ferande toon, ronki, yimɓe leydi makko calii o fera haa woni. O jooɗi, o woni ceerno mawɗo e leydi he. Ko ɗo Daarol Hammadi haaɗi. Daarol Hammadi lollirɗo Ndikkiri Joom Moolo, winndanannoo en ɗum ko mawɗo men Yero Dooro Jallo, yo yurmeende Allah won e makko. Taranannoo on ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye, gorko mbo Horkojere. Allah jaaraama.